Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe, on calminama, on juurama, on ji alluwal ngal nanɗon ko woni dow ko ɗum jannguno ɗon. ɗum woni bindol dowgol ba siñiije mimarak alif lam ha saqiru rewi hen alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak rewi hen alif lam ara ha tongu jubriya mimarak bindol dewgol hengol gafara lamara alif ayna baaliɗo wowtaƴƴo radel rewi hen jubru ba ara ba jorɗo rewi hen alif lam fa toɓɓuɗo lam qafara rewi hen mim nunarak rewi hen shin toyɗo ara rewi hen mim alif taƴƴo rewi hen qaf rewi hen ha tongu lam qafara jippo less rewi hen wow mim nunarak rewi hen shintoyɗo ara gayna baaliɗo alif taƴƴo siñiƴa qafara rewi hen alif radel alif wow qafara bajoro ɗo kanɗon hande noon rewi hen ko wow mim nunarak shintoyɗo ara alif lam juburna fa toɓɓuɗo alif jowiɗo ay hun endu ari hande alif jowiɗo ta jorɗo ay fiirit jannganoma alif lam ayna dariɗo gaf toɓɓuɗo del less rewi hen ko wow mim nunarak shintoyɗo ara ha tongu alif taƴƴo siñiƴa del rewi hen alif radel alif ha tongu siñi e del simono ɗo haaɗi less toon kar feƴe ɗe gartanen mami ɗe ngala e fatiha ko fa jorɗo jatongu piccuɗo shintoyɗo piccuɗo hun endu ra koyngal ha tongu piccuɗo zayin o jiide alluwal ngal nanɗon ala ko woni e maggal ka a janngano jonomi ara janggen on ji ɗo woni ba siñiije mimarak alif lam ha saqiru alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tongu jubriya mimarak qaf toɓɓuɗo lamara alif ayna baaliɗo wowtaƴƴo radel jubru ba ara ba jorɗo alif lam fa toɓɓuɗo lam qafara mim nunarak shintoyɗo ara mim alif taƴƴo ha tongu lam qafara wow mim nunarak shintoyɗo ara gayna baaliɗo alif taƴƴo siñiƴa qafara alif radel alif wow gaf toɓɓuɗo bajorɗo ɗo kanoɗon hande noon ɗum ɗo janggaten inchallah wow mim nunarak shintoyɗo ara alif lam jubruna fa toɓɓuɗo alif jowiɗo ay hun endu nani on ji alif jowiɗo ta jorɗo ay fi wirt alif lam ayna dariɗo qaf toɓɓuɗo del ɗo ko wow mim nunarak ay wow mim nunarak shintoyɗo ara ha tongu alif taƴƴo siñiƴe del wow radel alif ha tongu ay siñi del ɗeɗo kafe jeeɗiɗi ngala e fatiha fa jorɗo jatongu piccuɗo shintoyɗo piccuɗo hun endu
ra koyngal ha tongu piccuɗo zayyin ɗeɗo jeeɗiɗi heddo karfaje nogas e goo ene mofti e nder fatiha ɗeɗo jeeɗiɗi ngala e fatiha so rendi keɓata ko karfeje nogas nogas e jeetati abajada ko ɗon haaɗi nden noon abajada o windani en falaqi ha timmi abajada mo nangunɗa o a windi hen falaqi ha timmi bisimillah janggen ba siñiɗe mimarak alif lam ha saqiru alif lam ara ha tongu mim alif joɓiɗo nunarak alif lam ara ha tongu jubriya mimarak qaf toɓɓuɗo lamara alif ayna baaliɗo wow taƴƴo radel jubroba ara bajorɗo alif lam fa toɓɓuɗo lam qafara mim nunarak shintoyɗo ara mim alif taƴƴo ha tongu piccu ha tongu lam qafara wow mim nunarak shintoyɗo ara gayna baaliɗo alif taƴƴo siñiƴe qafara alif zadel alif wow qaf toɓɓuɗo bajorɗo hande en jangi wow mim nunarak shintoyɗo ara alif lam jubrona fa toɓɓuɗo alif joɓiɗo hun indu o moni en jangino fa o ja o e sha o e ha o hande ɓeydi men oɗo o moni hun indu alif joɓiɗo tajorɗo fiyorit alif lam ayna dariɗo qaf toɓɓuɗo del wow mim nunarak shintoyɗo ara ha tongu alif taƴƴo siñiɗe del alif radel alif ha tongu siñiɗe del ɗe karfeje jeeɗiɗi ngala e fatiha fa jorɗo ala e fatiha ja tongu piccuɗo ala e fatiha shintoɗo piccuɗo ala e fatiha zun indu ala e fatiha za koyngal ala e fatiha ha tongu piccuɗo ala e fatiha zayin ala e fatiha wadde karfeje jeeɗiɗi ngala e fatiha karfeje nogas e goo e nder fatiha so rendi ɗum ɗo so rendi keɓa nogas e jeetati abajama timmi ɗo tan jinmi ganda paama simolma falaqi nani timmi falaqi ko ni windirte ba siñiƴe mimarak alif lam ha saqiru alif lam ara ha tongu mim alif joɓiɗo nunarak alif lam ara ha tongu jobriya mimarak qaf toɓɓuɗo lamara alif ayna baaliɗo wotaƴƴo radel jurba ara bajor alif lam fa toɓɓuɗo lam qafara mim nunarak shintoɗo ara mim alif taƴƴo ha tongu lam qafara wow mim nunarak shintoyɗo ara gayna baaliɗo alif taƴƴo siñiƴe qafara alif radel alif wow qaf toɓɓuɗo bajorɗo wow mim nunarak shintoyɗo ara alif lam jubrona fa toɓɓuɗo alif jowiɗo hon endu alif jowiɗo tajorɗo fi yorit alif lam ayna dariɗo qaf toɓɓuɗo del wow mim nunarak shintoyɗo ara ha tongu alif taƴƴo siñiɗe del alif zadel alif ha tongu siñiɗe del simone falaqi timmi fa jorɗo ala e fatiha ja tongu ala e fatiha shintoyɗo ala e fatiha
sun indu ala e fatiha za koyngal ala e fatiha khatongu ala e fatiha zayyin ala fatiha wadde simone falagi timmi gasi allol ma nani ƴettu karne ma mbañutoɗa hande ko alarba a windanama arwande nde a hollama timmitanama a hollama simore nde timmi alhamdulillahi rabbil alamina ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañutoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeewa camorɗoma ɗakkoɗa sara makko o walluma ha jiiya lawol a ronki yaade yani ballomo noddumin 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiiya WhatsApp o on saha caggira saggere ma a saggani noon alhamdulillahi rabbil alamin gadda alarba maɗa noon kadi gadda alarba ma a jangi ha alarba a jangi aset alet altin alarba tenol ma puka waare yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e boobal Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam